Ay, ganyan niya lang din. Eh, ako rin niya ako. Sarang ku lewon tohan. Basi ku deko nyame tedun ni. Ancora.
Kalau ini he, kalau aja nubando kel, tuh jamau di itu.
Nasi nak kau, aku yang.
Mini mai ari ono da uta stasir do jabali. Ono do da yo na. Ono goddo iwai modi o yaa direct e alaaji o yaa kerno. Aden ko kerno atorta. Kerno yuso. Kerno. Kerno non ga lubi. An ko goddo ni to. Ando lu wete a walu o yi. Ato lu wete. Dongula. An ayi goddo lubi min ka. Ko ndo en do ta yimbe. Ko ba yen na ta. Ko ba wete kerno. Ko ba yen na ta. Ko ndo no wayi no. Ya ya yi kabi. Ay ga yimbe be woto go be ni ma kerno de ko jeno. Dan di tetungkal mangga, tetungkal tapal. Awa, jono kon Sulaimana ma ko watta ma soke dum mi holliti jama on ko dum annina don ko. Ah, beru no fetti no. Ah. Allah masalla la sayyidina Muhammad wa sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Jono ko ma ko tan woni ko bangeni men ga. Yo men seno fi no men no modelo fa. Naam. Fi bobo. Naam. Awa. Ko adi kon naam kambe futu be dem be seni ke penaldi en jawdi bul naam el tike naam foti ko se wala naam weltor gol en jawdi ndi e jawdi e welde mum weltor gol en fi mum naam ko se na mabbe on buri en welde naam taw si goddo ki madimo naam haray ala ko anyanay naam haray ala ko anyanay ma naam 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 jono bobo maka Ahmad Sadio Ba naam aray ko teddu ngal ma naam deyno faccira dam mor ko naam deyno goro fukle naam Allah newnani en fan gatte bobbi naam mudu temede naam anda futu naam mudu temede naam
ara juju naam ko tori den naam ko dua e barki naam si tawi hiden faldi naam ma hiden faaji naam ara en to ko yaafu naam ko yaafu naam ara ene den naam naam joni harai ko watte dum don kadi naam ko dua na gol naam jawdi ko beseno naam esena ko beseni naam Nah, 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 Kanyum mo Ibrahim be fuktino holude men ko men isiraabe hari men men mi jaaki men fuji won o hewtay do naam a si tay woni ni kadi haray den andi ko jeyda ko kanko andi tum ko habbi da o kan naam inshallah fayre wo wadaali e hella mabbe si tay le menen kadi no wodi ko men faay e mum naam haray toujours do na annuye amen naam kono wano maaki denno naam ko en kalifu Allah kalifu hore meden naam en fuy den halfondire fi Allah e ko rewi Allah joki en dan naam haray ko en goto e battere tokere en dan on fu inshallah on jaram joni haa ko Sulaiman mani on geli ke fayda do gela wondu den do enen e be do menen men nebi di do kamen arno do fayda na gila men ari do men fotti men wondi do haa hande accu hakke yana ala hakkunde amen ko yettude on haray meden weltanibe buradu mo do dum do ko kongol telmile fu kongol kala fullo wondo do kala kala musiddo men kongol mum mo buradu holli do haray teddungal ala ko buri teddungal ko don tum on tigi dum annato haray kadi be do ko musiddo men wonno be zaid ko men wonduno do ah ko kotra makko haray tuso mo watta so ke de bonon ta on be andi dira ko kambe fo woni dum haray ko Joni dua, ni wadai mo the water. Joni wadai dua on the water.
Wah, to manno de. Ya Allah ke mo jere ko ne leendi ke yo dande ko ne ko ne may ko barka salatu fatiha barka mo be juube barka allahumma salli ala sayyidina muhammadil fati ma akul gawal katili ma sabaqana nasiril haqq bil haqq wala dina siratal mustaqim wala alihi haqq gadiri wa miqdari alil azim barka allahumma salli ala sayyidina muhammadin nabiyil malaa'ikati wa sallim awa ko watti dong naam ministro no ari do naam ministre le ministre affaires étrangères naam bon be fala jettude consulat na ba Washington naam donc haray mo fala yidude bari haray ko organisation mem o wondo sur place naam o innu mo fala yidude ambassadeur mo innu wadde appointment me yida e makko naam donc hara o defale yahugol do Washington parce que ma ngi gine ngon ko do buy wonde donc haray mo ko baabe mem no ga haray si men wadi hito e mabbe yo be andu haray ko dum don seno den nombre yeto dem mo ko do gine ngon naam ara be defale yahugol Washington ma dum tan mo ke ko tetum tan mo dum ma ngon non no haray yo andi on digi wadu pere ko jogi wo on digi ajjo se ko ma ko donc dam ko le pass do Washington be wonda ni ministre on do premier ministre on do affaire étrangère on do Music, yo. Yeah. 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 Yeah.
kulle dun no yaaka yaasi dun do no yaaka yaasi e modi yeroba mane sari mane mane koko do sari sari mane sari sari Ari. Tu, lo ombandela, yer kai kai ya. Yep.
Thank you.
kotto yata ay won do sidol fokki sala kulle wata goddo yata yaru da yaru to menen do on jo hewti kam ko ni dira ko moy ni dira da Ahí no, no.
modi mamu modi kali modi mohi rede law madra apa ah dar allora mi bilanga And I'm going to be much longer. What is the M1? How many are you going to Okay. I'm going to go to the next one.
Association Telemilion andina mede wuri association mon sa mars 55 ok Sono
Dale, ¿cómo?